Cheikhna Ahmada Tidiane on nani e ɓuura Cheikhna Ahmada Tidiane ko ɗon jiɗirama han kadi on kalanama e Cheikhna Ahmada Tidiane ko ɗon jiɗirama han kadi on dañi e Cheikhna Ahmada Tidiane ko ɗon jiɗiramo on gandirta neɗɗo yiɗimo hunde fof ma dañ ko ma dat joni jiɗɗenmo ha joni ko eɗen ɗaydo tan no aduna o wayi sohlide ni ko noon mbaɗen sohlidde eɗen sohli eɗen sohli kole Allah tan ɗum woni ko mbawatmi wiide on ha ɗo kanni e lawol Cheikhna Ahmada nono waktu kala eno Allah feeñiri waktu kala eno Allah feeñiri kala no Allah feeñiri ko noon yimɓe teskorto ni wiya noon so wona yen timo tan gollen jamiroje Allah tinnoɗen e kulol Allah tinnoɗen e gollude jamiroje Allah tinnoɗen e woppude kade Allah tinnoɗen e hakkude men e koye meɗen ne neɗɗo koye so tawi saakani hakkille mum neɗɗo wona caakiɗo neɗɗo so saakani hakkille mum neɗɗo wona caakiɗo sabu neɗɗo ko jeɗe tati tan sa reeni tati maɗe a reeni tati Allah ɗe sa reeni tati maɗe a reeni tati Allah ɗe sa reeni ɓernde ma ɗum woni reende anniya mum tawa annita ko sowona ko moƴƴi sa reeni ɗemngal ma ɗum woni wende konngol mum tawa haalata sowona ko moƴƴi sa reeni terɗe ma ɗum woni rende golle mum tawa gollata so wona ko moƴƴi tawa a gasi a gayni ala ko hakkille ma sa ko ko ni poɗɗa sa ɓernde e konngol e golle ko ni poɗɗa ɗo tati ma e rende kandina tati l'islam e l'iman e l'ihsan so tawi tan a reeni ɗe tati ma fandin l'iman ma fandina l'islam ma fandina l'ihsan ma so fandina ɗen tati on sanga kawra e tati kawra e Allah kawra e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kawra e alqur'ana on sanga sa woni ɗeɗo jeenayi katina ɗe sa woni ɗeɗo jeenayi ma woni goto Allah o ma wonte goto Allah o on sanga kita ɗum ɗon haala ko taari fof soko yettima Allah ta ko yettima ɗo ka yahanno haala ɗo taari fof soko yettima Allah yettima ɗo ka yahanno onon ko jehetene ɗiɗo batiji ko fof bati hen fof taarotoɗen ko ha jettoɗen Allah neɗɗo noon soko taarima ko moƴƴani taariɗo mum ko moƴƴi ma o yettoyo Allah neɗɗo so taarima ko moƴƴani o taariɗo makko ko moƴƴi ma o yettoyo Allah tinnoɗen no feewi so tawi neɗɗo waɗi Allah haaju mum o rumtoto aduna o wawata wadde aduna haaju makko so neɗɗo waɗi aduna haaju mum wawata wadde Allah haaju mum neɗɗo waɗat Allah haaju mum gollora aduna no wurda kono sa waɗi aduna haaju ma a gollori Allah gollirɗa julɗo hay sa woni julɗo a wonata julɗo moƴƴo sabu Allah jaɓata waɗede caggal aduna ma mbaɗa aduna caggal Allah aduna ma moƴƴo diine ma moƴƴo yimɓe ɓe gardine diine moɗon o e dow aduna mon he gardine diine mon e dow aduna men neɗɗo noon ene yiɗi wadde ɗum ko hulata Allah hula Allah hakkunde mum e Allah wona hakkunde mum hunde fof ko hakkunde mum e Allah so hunde fof omo teski hen Allah kala ko haalata omo ƴeewa so tawi kanko e Allah ɗo ɓamdi kala ko annitomo ƴeewa so kanko e Allah ɓamdi kanko ko gollata fof mo ƴeewa so kanko e Allah ɓamdi
somo herti Allah wata yiɗo miijo makko ko welaaka somo herti Allah wata mune konnguɗi makko ko welaaka mo herti Allah wata yiiɗo golle makko ko welaaka neɗɗo so waawi hertude Allah waawi hulde Allah on ma waawo yidde Allah neɗɗo so waawi hertude Allah waawi hulde Allah ma waawo yidde Allah neɗɗo noon jewata tan yiɗa Allah tawa a hulaani ma hertani mo encore tan tinno ɗen hen no moƴƴi neɗɗo so yiɗi yidde Allah neɗɗo so yiɗi yidde Allah ma ardina hulde Allah e hertude Allah neɗɗo so tawi no yiɗi yidde Allah ma gardina hulde Allah e hertude Allah mbo wonno neɗɗo kam haw e o aduna o wawata yiide neɗɗo so wona taw omo jogii kersa a hakkunde ma e tagore nde sa hersani ɗo a wattake neɗɗo sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o wii inna mimma adraka annas min kalami nubuwati lula ida lam tastahi fasna ma shita inna mimma adraka annas min kalami nubuwati lula ida lam tastahi fasna ma shita nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama ina jeeya ko yimɓe ketti e haala annabaɓe ɓennuɓe ɓe annabaɓe ɓennuɓe ɓe kalan koɓe kalantunoo leƴƴi maɓɓe ɓenni ida lam tastahi so tawi tan a hertata tasnaya gollema suuka ja sobo an a jeeyata yimɓe saka noon aɗa haɗe gollude ko moƴƴani tawde a hertata ya golle ko mbiɗɗa kala sabu a jeyaka yimɓe soko kadɗa wadde ko moƴƴani wiyama ko ɗum woni mana neɗɗo mbi inen fella wonde mana ko yalam tastahi sa yiɗi wadde hunde a tawi sa waɗi hunde nde a hertata ala pelowoma ko hersini ala hen wasna a gollema a siita ko kaɗɗa gollude ko sabu basi ala e muɗum mbaara so tawi hakkunde neɗɗo yimɓe so gacci ngala ɗon neɗɗo so ala gacce on ɗon so tawi neɗɗo ala gacce wata jogoyade han kadi gacce hakkude mo Allah so neɗɗo hersani julɓe hertata Allah so neɗɗo hersani Allah hulata Allah so neɗɗo hulani Allah yiɗata Allah so neɗɗo hersani julɓe hertata Allah so neɗɗo hersani Allah hulata Allah so neɗɗo hulani Allah yiɗata Allah so neɗɗo yiɗani Allah heɗata oɗoni Allah kono no haalaka no haalaka fuɗɗorandani andini en ma taw won sohla woodi ɗum woni ko puɗɗoranɗen ko haala ka wonde mana neɗɗo tawi ko ɓi adama ko ɓuttiɗo so tawi won sohla wone ɓernde mana tawata ko tongiɗo wona bellitiɗo nde wonno ko noon mana heddi ko eɗen kaala joni ko hakkude meɗen barkinoroɗen hakkude meɗen e cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala anhu nde wonno enen kanum enen en gonani so wona tijaniyankoɓe ko ɗum woni ko gonɗen enen en gonani so wona tijaniyankoɓe ko ɗum woni ko gonɗen ko ɗum mana woni ko haqqillaji meɗen dokki men e dokki en ɗum woni ko pelliɗen wonde yettode wodani Allah enen eɗen pelliti wonde ɗum ha en ganda neɗɗo no waɗa ɗum ɗiɗi enen en pelliti wonande cheikhna Ahmad Tidiani ha en miijota ko hay goto sowona kanko enen seɗen usto ko kanko de ustanten seɗen ustode ko kanko de ustanten gonen ustiɓe makko kono en gonoyta timmuɓe o goɗɗo
enen so ɗen ustode ko ustiɓe makko goneten en gonoyta timmuɗo goɗɗo enen ko kanko tan mbaɗen fode koye makko de koye gayanteeri makko jeeɗen nde wonno ko ɗum noon enen ko kanko woni kabaru meɗen fof tinno ɗe laawol Cheikhna Ahmada Tidiane laawol ngol waɗa koye nder giɗgol koye giɗgol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hen ngol waɗa tinno ɗe maggol subaka hay kikiɗe yo neɗɗo softantu wajifa subaka hay kikiɗe to jama yo neɗɗo softantu wajifa subaka hay kikiɗe to jama ɗum ɗon koye tijaniyankagal jeeya tato men goni fof so tawi dañatano to yaade wajifa yo mbaɗ wajifa ɗo goni ɗo e suudu mum nde no goni ni tato men goni fof so notoyta ko wajifa dingiral ngal goni ngal yo mbaɗɗon wajifa tato men goni fof so tawi dañatano to yaade wajifa e laawol ngol ɓe goni goni yo mbaɗɗon wajifa so tawino laaɓi ɗokko fof ɗo laaɓi enen yo en jiya tan eɗen mbaɗa wajifa tinoɗen waɗi ɗum no feewi tinoɗen eno moƴƴi e koɗo waɗani Allah ngol ɗo laawol mi yinno ɓoyde ɗo seeɗa kono noon no mbiruɗen ni mbiruɗen haajuji ni tawi min dañi ɗo joni téléphone to Tamba wonde minem garnoɗo ɗo nden ceerno Ahmadou Hammar omo toon on ko yewata ɗum noon waɗi min sohla mbiɗi min jiɗi ruttade ñande talata garowo ɗo o eywa mana kono noon so tawi Allah rokkoyi jaam eywa ma min gartoy so Allah jaɓi nde wonno ɗanngal ngal gasani kono noon mbiɗi min jiɗi ruttade talata ɗo so Allah jaɓi kono so Allah rokkoyi jaam so tawi Allah jaɓi ɗanngal ngal gasani ma min gartu so Allah jaɓi inchallahu taala saabu wonno e amen ko ummade ɗo min jaaha Kaolack min ummo Kaolack min jaaha ha mana ha Kabada min jaaha Banjul nde min puɗɗa artude ɗon nde min jaaha Madina eywa kono noon alhaali rokkinde min duttoto e talata o to Madina kono so tawi Allah rokkoyi en jaam min gartat kadi ko ɓoyata so tawi Allah rokki en jaam tan min gartat e kadi ne tawa ɗon ko suudu Allah enen fo eɗen ndewa ɗon Allah ɗum noon ko enen fof gonmi dartande ñande so tawi heeɓima mo on nan kono noon so tawi Allah jaɓi so mi yii ɗo soodete hay sindo ko million ngaji 10 mi jogor naddude hen e moɗon inchallahu ha dañen ɗo eɗen ndewa Allah so Allah jaɓi aywa so jaggal toon noon ko jaam tan sowona mbiɗa min belti gande laawol Cheikhna Ahmada Tidiane so neɗɗo woni hen ko kisɗo gande laawol Cheikhna Ahmada Tidiane so neɗɗo woni hen ko kisɗo hinde tawi neɗɗo na anduno ko wiyete ilmul hurufi nden dey so tawi no neɗɗo na anduno ko wiyete ilmul hurufi sa nanino karfeje kalji e laawol Cheikhna Ahmada Tidiane a nanino karfeje jewtiɗi hen nde ndeyma andanno laawol Cheikh Tidiane ko laawol moƴƴol nde karfeje nela yo ngar ƴetta laawol ngol gaddana ɓiɓɓe adama nde karfeje nela yo ngar ƴetta laawol ngol gaddana ɓiɓɓe adama har feere hen fof ina defi nelande fof ene defi ko yo ar ƴetta laawol ngol ɓe male te kolla noon no ɓi adama way fofof ene bakkatuji mum mbay ene jamburagal mum way ene mawnikinare mum mbay ene goɗɗum mum mbay ha tawa neɗɗo sikkata ko o hay goto wawa dandude ɗum on saaha eɗen jogui mawɗo on mawɗo haaletake mawɗo o noon neli alif yo alif ya yettinoya nelal ngal mana nawana ɗum maccuɗo o
so yehi mbalena ganda macciɗo o alif tan yo ya defo dandude ɓi adama fof ƴettino e lenal ngal defo dandude ɓi adama fof e defaare mum aliou on no jogui ine jogui inde to majje to haadara majje aliou ne jogui toon inde ine jogui ɗo joftinte aliou o wiya yo ya defo ɗum aliou wi adama o mbiɗon yomi yami defoyo ɗum ɓe mbiya ha o wi min tan goto mi wawa sogo mi yeehi kanko mo jiimi o min tan goto mi wawa defade mi wawa rondademo so on mbawi ƴeewon mi siɗɗam ƴeewon harfu goɗɗo moɗon mbadda e am min timma ɗiɗo somin jeehi min ƴeewa nawdemo min ƴeewa defademo daɗa e mbiyawa ɗum noon ƴeewa karfeje kala mo jiɗɗa ɗoftuma jaadon ballodiroyon o wi ɗum dey min koolimi hen tan ko sinu sitri sin cuurugol saabu kanko mo jiimi o ko ma tawa tan o suura ma o suure tan nde o wawa daɗoyde kono so tawi ko bittodiral woni e kabaru makko o daɗata ɗum noon ma sin tawde kañum defi suurgol yo armin jaada somin jaadima taw mamin mbaw dandudemo e sinnare sin nodda haalana ɗum sin wima tawana kanko e ɓi adama o ɓe mbiya aha oyi min tan makko min jonata min mbawata ɓe mbi on mbawata ɓe mbiya aha wi henne ƴeew moyna yonma mo ene wawa ɗoftude on jaadon onon tan gaddu yonne o wi min dey yo kanko no way hewde goopi ni omo yaata omo arta o waɗa goopi omo waɗa goopi ko sikkumi wawata yadde amen ndemin daynanamo tan ko taw tawbati ta tububuya tawa ɗo fergiti o yani fof o ummitto tawa ɗo waɗi bakkat fof tan o tuubat o ɓoccito tawde tan ɗo waɗi bakkat ɗon tan o tuubat o ɓoccito ina wawi ma taw kam han kadi wasa nangue tawde tubuya o ko bellitaɗo emi e kalan taw tawbati yo ari yaade maɓɓe sa ari e kalanɗuma gasi on wi mata wona ɓiya adama mo ganndumi o wiya ko on tigi o wi ala minen tan min jonata lasine min goɗɗo koy o wi eyyi annene ƴeewa hoy goɗɗo mo kooliɗa o wi o hay hunde mo waɗaka toon so wona hayni haynil gufran yaafuya hayni mo ngannduɗa kañum defi yaafuya yaafomo tan ko jaafa o wona jaafaɗo on de so tawi ari yaade amen tawde on kam ko yaafuya joɓi madawma min gaynano ene de hayni ɓe kalan ɗum on wi ɓi adama oya o mbiya aha o wi minen tan min jonata dey ha joni de ma ɓeyduno min goɗɗo emi annene ƴeew kolda on wi gaddane min faul falahi famalal on kam tawa kam ko malaɗo tan o ari tan tawa ko malaɗo on kam tawa ko arat tan o male on min jaada e muɗum tawa on no wawa defade malal ngal ɓe jeeyi ɓe gaddo e fa on ne ari on ne ɓe kalan ɗum ha gasi o wi minen tan min jonata koye min mbawata no o tiɗɗo hoore kabaru muɗum ko jonkanaɗo min mbawata yo noon noon poɗɗon ni foof wona alifun niyabati wona sinu sitri wona ta'u tawbati wona haynul gufrani wona fawul falahi onon joyi fof on ala ko gaynoto no gaynantamo ɓe mbi min gaynata emi ƴeewemo oɗon jaada wiyani goɗɗo on yiwe gaddani min tan rawul rahmati o hay hunde wawana ɗum so wona yurmede Allah eyi rawul rahmati tan ko on noon kañum kam wondaka Allah so fayi yurmade wonda ɗo yurmotto so gaddi on tan
on tan gaynantamo koy ko noddera o ramati e kalani on wi aha min de kam mbiɗa andi kanko e hona kanko fof mbiɗa wawani sabu min ala ko tedda tan jurum nderu Allah ɓuuri hunde foof min nde ala ko min mbiɗa wawani mo ɗum woni astahfirullah ɗum woni astahfirullah dartangol konngol gotol ko ndaare tangol ɗo konngol gotol ko defi ko heddi ko fof noon ko gande mi haalani on gande astahfiru mi haalanani on Allah mi haalanani on ko heddi ɗum ɗo fof nan toon woni o wirdu kay matata neɗɗo nangi ɗum ko malaɗo nangemo male ɗon koy allahumma salli ala sayyidina jam jaɓudema Allah dandatama daɗani ma Allah dandi on daɗi ay goto wawa nangudema Allah dandi min mbiɗa andimo Allah ɓocciti on daɗi min mbiɗa andimo Allah nangi ɓoccitowo ɗum ala mbiɗa andi ɗum ɓooyi ɗum waɗi min hulata mana man ra'ada wa aw baraka so neɗɗo dinima soma jinni mi hulata ɗum la hafu man ra'ada wala man baraka mi hulata majju mi hulata dirɗo inchallah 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 so tawi neɗɗo yiɗi hulde Allah wonta yi hulde ko wona Allah so neɗɗo meeɗi yidde Allah wonta dañi kono yiɗe kono dañata kamɓe kono yiɗira ɗum so neɗɗo meeɗi yidde Allah wonta dañi kono jogiida kamɓe ko ina yiɗe ha hankadi ina jitene ɗum yidde Allah so neɗɗo yiɗi Allah wonta yiɗe ko wona Allah so neɗɗo huuli Allah wonta huule ko wona Allah so neɗɗo dañi Allah wonta dartu ko wona Allah so neɗɗo wondinima Allah wonta hulmo wona Allah wondinima Allah wonta hulmo wona Allah so yinima Allah wondi gonga no ko wona Allah woni senade wonta jab ko wona Allah ina hulɓina ɗum ko ina hulɓina ɗum ha itta ɗum e Allah so yi neɗɗo ina hulɓina ha itta e Allah ko suwata wandu Allah neɗɗo andi Allah wonta itte Allah neɗɗo wonta hulɓin ɗum ha itta ɗum e Allah jarani kulɗo o ina hulɓinma kam o ina huuli balɗo kulol haɗasi on ina gijoma subaka yaada hula sowona mata ka majjuɗo ay balɗo kulol waɗanimo one waɗanma on hul on balɗo kulol waɗanimo hen kulol waɗanma kulol hul on onon fof ko on hulɓe sabu onon fof ko on nangaɓe ni foti ma laaji tan minen fof ken nangaɓe goto meɗen fof o nangaɓe ma laaji noon ɗon tan wonata hay goto ala e mum lawol gotel kedori ngel Allah heddori gotel ngel Allah heddori ngel gotel anno fotore ngela ko waɗe ngel gotel gotel ngel Allah heddori neɗɗo goto ma Allah heddori yotaw ko goto aduna o fotore ngela ko wawi on neɗɗo goto hay hunde ala ko aduna o wawi mum hay hunde ko danam ɗum hay hunde ala ko Allah ko wona Allah ala ko wawi Allah hay bat kam tagore nde ɓattore ndi e neɗɗo goto ma Allah acci kala fof sinno ndi ala ko mbawi makko hay hunde hay batte ala ko e mbawi makko min wulanka goo fof so tawi ren ndi mi Allah mi wi nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mi wi Allah mi wi nelaɗo Allah mi wi en janggo alqur'ana mi wi en gone diine l'islam mi wi ko sunna nelaɗo Allah mi wi en ñamten sahabaɓe ko nen pini
no diine Allah wonno hanke hecciyanke ko noon diine Allah sellirta no diine Allah worno hanke hecciyanke noon diine Allah sellirta diine Allah fewtintake no hawrire aduna ko aduna fewtinte no hawrire diine Allah diine Allah fewtintake fewtine haa no hawrire aduna yimɓe daña no pewiri aduna ɗum wona gonga ko aduna fewtinte haa no hawrire diine Allah yimɓe daña no goniri aduna so ɗum waɗani hayti fewde so ɗum waɗani hayti fewde kala pewnirɗo aduna ko jiida e diine Allah pewnirɗamo ko firtugol mo pewnirɗo firtugol noon koko firti pewnirɗo firtugol koko firti ɗum noon addanta kaƙillo wiide ina naatayi ɗum ñayni jita Allah minen kono alluɓe Cheikhna Ahmada Tijani aye goto weltanina ɗum min goni e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbiɗa min yimtina nelaɗo Allah mbiɗa min yimtina sahaba mbiɗa min yimtina alqur'ana mbiɗa min goni e ɗum min mbaylata koye ɗum abadan labadi weltako tagore nde fof waydi mane min gondata sabu tagore nde tagani min minen ko Allah min ndewa ɗum no wattani min mbiyani min jogo wondiɓe min gonda e ɗum so tawi wondiɓe amin jaɓi wondude amin min mbi ko min tan goto fof koye hoore mum gondiɗo ko so tawi wawi jaɓdumi ɗum so tawi wawani kadi ma so wawi susde ɓe ɗum min komi kulɓiniɗo moon neɗɗo ne wawi wonde mi yaha min anni kono noon min kam miɗo wonde Allah e nabi sallllahu alih wa sallam kadi gurdam inchallahu taala min tine ko ɗum woni battane mi annda ɗo kalano kono noon ɗum kam kañum woni battane kalami ko kam kañum woni battane mi annda kay min ɗo kalani kono ko kalami ko kay ko ɗum woni battane ɗum kam ala ɗo mi andiro aduna ko ɗum tan woni battane ɗumde ma Allah heddo ma alqur'ana feeña ma gonga feeñi dow fenade ma diine Allah won laaɓɗo keseru ma firto wonde ma fasigagal firto ma alqur'ana jangde ma ko wona alqur'ana ñif ma diine Allah daro ma ko wona diine Allah fof firto ɗum ko ɗum tan kalmi mi annda min ɗo kaɗani kon ɗum kam ko ɗum woni battane